weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to guetema to awoyni to madina alheri to fasudeɓe to gawi nane to basambula to luuma ñalbi to ɓoye ɓaleje to korkaƴela to kuñankari ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Hadi Tall to leydi Mali ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ko société chinois ji biteɗo Polychangda kañum tigui heeɓi marché ko fade mahgol pont hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal pont ɗaminiɗo mahede ko ɓoyata e nder wuuro Rosso to leydi Sénégal khalifa général Mamadina Baye o waɗi erango fade dendagal sagataɓe ɓesguji leydi ɗi kala nde tinnoto no fewi itta hakkillaji mumen e ɗeɗon ɗanne suuɗa suuɗoyɗo mbatta hakkillaji mumen e keddade e nder leyɗele mumen to leydi Mali fama nanni alkamisa hanki o fodde tonuji jeeɗiɗi guura e médicament ji e nder wuuro witengo Farabougou e oɗo saaha joni tawtengo e juuɗe pelle ceɓɓitiɗe to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi ndi o ƴetti téléphone makko o noddi Ahmed Bakayoko gonɗo e oɗo saaha joni hoorejo jagoɗo leydi Côte d'Ivoire koɓe jewtidi ko juuti ko fate gonka leydi ndi e oɗo saaha to leydi Mozambique ko fedde état islamique waɗi toon jango mum ko famdi kala ɓe joɓima pittali sagataɓe jeenogas to leydi Cameroun ko cardinal Toumi dahanoɗo alkamisa hanki jayndeli kewɗi kolliɗi aljuma hande o woppitama to leydi RD Congo ko Moïse Katumbi gonnoɗo gouverneur Katanga ko kañum tigui jaɓɓal pan e dingal no fewi aljuma hande o e nder Kinshasa lamorgo leydi ɗi bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen ɓattake tintinde e siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko safriyanke safruji finatawa maître Adama Baldé ko jiɗɗo pulagu no fewi kanko maître Adama Baldé noon omo tintina dendagal bandiraɓe e sehilaɓe kala wonde o ummima e lappol makko gam yidde wadde tourné makko noon maw yetto nokkuji kewɗi o idotto noon koto Thiès to yettima to Thiès noon mawya ha to daral to joddo e dendagal ɓen joom dabeje kala o joddo e aynaɓe so ummima toon o yaha to Louga so ummima to Louga kadi mawya ha to Ndar o rewa to Richard Toll o faya to wite Gamaji to Gamaji noon nawatama toon ko juuroyade Agnere hono Tijane An e juurade jinnaɓe Tijane An so ummima to Gamaji noon mawya bana to Djoum o faya to Aram commune Medina Ndiaye to wuurom Hamidou Bodowela toon noon ko sehil makko musidɗo makko taw ko commandant douane to commandant ko tawi ko commandant gendarmerie kadi ko sehil makko tokara makko biteɗo Adama kañuma bismimo toon maître Adama Baldé noon wiya dendagal bandiraɓe jooma guure en kala kay joguiɓe caɗele guure mumen guila e jawɗele mumen gaynaka mumen ha e guese mumen ha e tarinde men kala joguiɓe ɗen caɗele taw ko yidɓe yo laamu ngu tin kala bismiɗo mum o wara ha o yetto o yiira guite makko heɗoro noppi makko so kala noon nde ummi toon laamu fodɓe tinde kala ma tin guila e député ji ha e ministre uji ha e hoorejo leydi ndi kala ma o yettin ɗum hano hannirtini maître Adama Baldé noon e andina kadi dendagal bandiraɓe wonde o gaynirta tourné makko noon ko yettoyade to Paté Gallo juuroyade sehil makko ceerno makko hono ceerno Saydou Nourou Ba ma o juuro ɗum noon hano hannirtini maître Adama Baldé noon wiya kala jiɗɗo hebde ɗum to banggue numéro ji mum téléphone aji makko portative ha e WhatsApp makko kala ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 maître Adama Baldé jinganen Fuladu mi dañi bela mi hirnana bela yo mi jaftay bela ayo bela yo mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonden
docteur Djibiso nyalawma hande o mo tawe to cuuɗi meɗen barkewi e nder galle ceerno Sarif Boubacar Haydara kala gonɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso mbawa hebde leɗɗe ɗe jiɗɗa so tawi ari hay région mo Matam aɗa iwi Matam aɗa natira Wourossogui woɗɗani garage Wourossogui ɓanggue ma nanoɗo garage nan ɗon mécanicien sa ari haɗon ma yiɗon pharmacie docteur Djibiso so tawi ari ha to Dakaru lamorgol leydi Sénégal Kermassa lawol Fade Boune sa ƴetti bis a wi ɗum are tempa ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso siftinɗon docteur Djibiso ko safiyanke ngana wittiyanke ngana guila e ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kyste hernie hémorroïde diabète tension kononne kadi ɓuutowo donc de ɓesnude jippiɗo e leeso ɗop ko miijiɗa docteur Djibiso ene safa ha sella sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde docteur Djibiso mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 walla mbaɗa 70 85 72 47 on woni WhatsApp makko kono ma mbaɗa indicatif leydi Mali walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadden danɗo faade docteur Djibiso kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde jeegom lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto dowlaci dentuɗi Amérique puɗɗorɗen dowlaci dentuɗi Amérique noon eɗen gandi guila ñande tati lewru jolal gonɗen ɗum guila nden ko sumgoji hoorejo leydi hakkude Donald Trump e Joe Biden woni ko kewɗen wiide hakkude Samba Libadaro e Samba Libetaki haye oɗo saaha joni noon suwa tawa andede wal kay ɗamniɗo kay wonde capanɗe nayyi e jeeguiɓi wol lawol taw kañum wonata hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique hakkude ɓeɗon ɗiɗo woni Joe Biden hakkude mum ko e Donald Trump ñalawma hande o noon ha oɗo saaha joni noon eɓe gona e limgo tawɓe cuwa gaynude limde heddi état ji ɗi résultat ji men cuwa yettade taw enen juuɗe ma en ketto noon musidɗo men sehil men Amadou Touré to dowlaci dentude Amérique taw kadi ko jeeyaɗo e ɗina bureau ji to woteji ɗi limete homo jeeya e ɗina bureau ji ma en ketto Amadou Touré mo kewɗen heɗade tawɗum e kala saaha Amadou Touré assalamu aleykum wa rahmatullah min jiiɗi kalna min to woteji dowlaji dentude Amérique jarata Amadou Touré assalamu aleykum. Alaikum salam mo Ghali Abouba misalminima o ko Amadou Touré radio Jowol Sare États-Unis e tungnade CNN ko reportini hen hande CNN ko télévision jeyandiyankoɓe e tungnade kadi e Fox News NBC e CBS e tungnade kadi Associated Press koɓe reportini hen hono Joe Biden ene wayi o ardima hande oɗo saaha ko Donald Trump e nder état ji ko en Georgia ko en Pennsylvania ko en Nevada ko en e Arizona noon o arditino noon ɗum gila kecenki kono noon ko ardi so différence hakkude mabɓe nan ɓeydo yaaji ko siftinde on tan no ɗum gandi balɗe nayyi ɓennuɗe gila ñande mardi waɗi kanko Donald Trump kanko ardino kanko hawno presque Pennsylvania omo ɓurno Joe Biden ken wonde 600 ujunere neɗɗo ko mbiyata populaire vote kono noon en usto ha e suba he ɗo jartindo enen wayno Joe Biden heɓti Pennsylvania nen ardi nen ɓurimo joni ken won ujunnaji jeeɗiɗi neɗɗo o heɓti kadi Georgia ken ɓuuri ujunnaji ɗiɗi neɗɗo joni noon e luwaji Amérique no yarata so tawi différence hakkude kawɗo e kawaɗo ɓuurani ujunnaji nogas neɗɗo kawaɗo ene wawi ñagade yo ko wiyete recount yo waɗe recount noon foti ko limano ko yo limte ɗum noon ko ɗon jarten pour le moment joni noon Associated Press on sifti noon tan guila e cenki kañum rokkino Joe Biden ko wayno Nevada e ko wayno Arizona
kono noon tan won jeyndenkoɓe heewɓe ɓuri yidde tan fadde taw ha résultat ji officiel jalta ko pour beele rokkude Joe Biden ɗiɗon étaji joni noon won hen mbiyata ko yarata 253 oɓe enen mbiyata o yarata 264 ko wawi wonde hen foof ɗum ɗon ko il faut ko jomum nen daña 270 personnes nde waɗe nde wiye wonde kañum wonti président des États-Unis ɗum noon en ɗamina ɗo e balɗe walla ɗo e quelques heures hawnaki ma gooto ɗiɗo étaji surtout gooto e Pennsylvania e Georgia so tawi ɓe dokkimo kanko Joe Biden tan an kadi wontat président donc ɓe jarata taw ko limgol mabɓe ɓe jarata ko presque 99 ha 98%. Ɗum heddi tan ko seeɗa ɗum noon eɗen padi on jaram ko Amadou Touré Joe Sall Amadou Touré en cuwa setto taw ɗon to mbiɗa wonde so tawi jomum hakkude kamɓe mbiruji ɗiɗɗi so tawi ɓe dandiri ko fodde ujunnaje 20 voix goto e candidat ji ene wawi namdade yo limte e oɗo saaha joni est ce que kanko Donald Trump eɗen fof en keeɗima guila ɗeɗo balɗe omona haala omo wiya omo eero yo ko naato fédéraux ji ko ɗum ɗoji yo dartine yo woto ɗen darti limgo ngo yo dartine yo limte est ce que omo jogui ndimago dartinde sumgoji limgo ngo sumgoji ɗi oɗo saaha joni en tant que président e wiide kadi ma limte e oɗo saaha joni est ce que kanko Donald Trump omo jogui ngu ndimago mi salminima ko fate namdal ma ngal président États-Unis ala droit ala doole ala kadi mbawka contrôle de woteji no jarata e état ji ɗi no paamita état fof ne jogui ko wiyete droit ji mum jogui loi ji muɗum loi ji ɗi kadi ko loi ji votaɗe e oɗon état no paamita tan aɗa andi États-Unis way kono ko mbiyata confédération ni wonno gila tan donc no worno gila tan gila les années 1600 ni hande kadi état ji ɗi ko noon jogiri kañumen koyemen constitution mumen nder leydi mumen noon jogui loi ji men no votirta loi ji ɗi noon en gabbi loi ji ko wiyete fédéral ko fate so tawi candidat ji ɗiɗi joguima ko wiyete en poɗodir hunde loi ji fédéral no goodi so tawi par exemple koɓe poɗodirta ko ene ɓaddi hen noon ujunnaje nogas walla ne ɓaddi kono wiya 1%. Ujunnaje nogas ça dépend 1% o ça dépend no holno foti yimɓe muɗum woɗɓe ene poti donc so tawi woni moins de 1% ha woni less muɗum caggal nde ko wiyete en woteji ɗiɗon nodda mbiya hankadi ɗi gasi nden oɗon kawaɗo walla poolaɗo omo wawi ñagade yo limore nde watte ko noon yarata donc ɗo joni par exemple mi rokuma tan yeeru Wisconsin eɓe joguino hakkude mabɓe wonno ko hakke 12 ujunere joni noon pratiquement kanko Donald Trump yimɓe makko namdinoma toon yo waɗe kadi yo limta lawol gongol kono noon ko ɓuuri hewde yimɓe wajireɓe mo mbimo hayso limtama o wawa heɓtade Joe Biden joni noon ko wayno Arizona ko wayno Nevada ko wayno Georgia ko wayno Pennsylvania surtout ɗiɗo étaji Pennsylvania e Georgia no gasnani taw limdi jarat 98% walla 88%. Donc ɗon ɗo limore gasani a wawa yaade wiye aɗa namdo yo watte limtore watte par ce que limtore nde waɗete tan ko caggal résultat officiel rokka résultat ji ɗi naneten ɗi hen ko ɓuuri hewde nden doole hen ko résultat ji tan jaydiyankoɓe galleji jaydiyankoɓe ko wayno CNN ko wayno Associated Press ko way noon dokka par ce que ɗum jogui kañum koyemen yimɓe haralleɓe wonɓe toon e jaydiyankoɓe e analyse oɓe ko arata ko hen e fawade kadi holko woɗi registré wotoɓe ɗum woni ɓe mbaɗa ko wiyete diagnostic mbiya ha ɗum ɗo jogorede kono noon président o wawa foɗanade limtore hunde ko yettaki ko ɓuuri ko no mbiwami ko fandaki 1% e kadi taw limore nde gasani taw ko ɗon yarata jaram merci ko Amadou Touré Amadou Touré golle ma jooɗi peewi mbaɗa siftina bandiraɓe tan Amadou Touré kañum woni karalla men kañum woni jaydiyanke men correspondant men to dowlaci dentuɗe Amérique ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie piyata to leydi Mauritanie noon ɓoyata ummonade
ɓoyata ɓe ummono golle taw ko magol pont mawɗo no fewi pattam le miijo hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal ko société chinois ji noon biteɗo Poli Shangdang ko kañum tigui heeɓi oɗon marché ngam mahgol oɗon pont noon tawa kadi jar mum ene qiime ha 47 millions taw ko halis euro 47 millions halis euro ko société ji kewɗi noon ko fodde sappo e jeeɗiɗi société ko kañumen ɗaftodiranno noon kañumen mbaddanno ɗaftodiral ngam heɓde marché magol pont ɗina société ji noon ko wayno oɗo société biteɗo bridge construction ko wayno société biteɗo China Railway Steven ko wayno groupe e ko wayno société biteɗo Stukol Corporation e société égyptanaɓe biteɗo Arab Contractor e société Portugal naɓe biteɗo Texeira Durte e société Sénégal naɓe biteɗo Rizani e société ji kewɗi goɗɗi mbiɗen kodi sappo e jeeɗiɗi société ko ɓeɗon kala ɗaftodiranno kono noon ko ɗon société chinois ji taw ko biyeteɗo Poli Shandang ko kañum nangui hakkillaji Mauritanie naɓe e laamu Mauritanie e laamu Sénégal kala beele kay mbawa hebde dokkiɓe oɗon marché konko société noon ɓe kolliri tigui golle magol pongol ha golle ɗe gasa ha laaɓa foof ko lebbi 3 ko ɗum wonata golle ɗe ɓe kolliri kadi ko ñande nogas lewru décembre hitande gonɗen nde woni tigui lewru dartono ko ɗen tigui ɓe puɗɗoto golle magol pont ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder nakshota lamorgo leydi ndi enen teska tigui e oɗo saaha joni ngakkugol ko fati en ndenka e kisala e oɗo saaha joni e nakkugol nden kay kisal saabu kay e kala saaha ko sukaɓe rewɓe nanate biftama mbaɗama violé saaha kadi dahama balle kewɗe no fewi caggal ɗuma jomumen goppite tawa kadi ne mbaɗa gueɗe kamtorinde no fewi e oɗo saaha joni kala joguiɗo ɓiɗɗo debbo tokoso no wawi fodde kala so yalti galle so wona kay arti galle walla an yummere aɗa so tawi a yal jinnaɓe so jalti galle so wona garti galle mumen ɓerde mumen en deƴeta ɓerde mumen ko beeli men koko ooyi saabu kay ngakkugol nden kan e kisale gueɗe kamtorinde battede e sukaɓe rewɓe ko ɓoyani ko noon sakkiti noon ko suka debbo goto cukalel dewel tawa kadi ko tokoso jaaroy duuɓi 14 biteɗo Mariama Mintou Ali ko kañuma majji melew tawa kadi ko nder nakshota ko guila altine noon faade joni o yiyaka o nanaka o bifta noon walla o ƴetta ko nder galle ba makko to leggal bitegal teyareta teyaren tawe to banggue e nder nakshota banggue hirnangue nene makko noon e oɗo sahane wone fayre mawde no fewi ñamata ɗanota ko yarata ene waɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe kala jiiɗomo walla nanɗo alhaali makko nde wawata noddude e ɗiɗo numéro uji woni 28 58 64 67 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen to Mauritanie naajo goto noon o porti plainte to tribunal mo Lixara e nder Nouakchott o porti plainte noon ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni ti Mouhamed Ould Abdel Aziz plainte o noon o namdi koko fate ñamade taw ko haalis kewɗo mo rewata Mouhamed Ould Abdel Aziz o holliri noon ñamade nde ardi ko caggal kay nde o yeyno Mouhamed Ould Abdel Aziz guesa makko tamoroje woni ko wiyete palmere makko yeydum Mouhamed Ould Abdel Aziz rokkinomo avance kedde koppereje ɗe noon kalis o noon ha e oɗo saaha joni ko donkuɗo hebde ɗum melew ko ɗum saabi noon o porti plainte to tribunal mo Lixara hono noon président tribunal mo Lixara o rokki udditi hen losgoji tigui waɗi yamirore kadi ɗo e balɗe nogas nde ɓe gaddanta ɗum ko ɓuuri ɗo labde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ousmane hoorejo leydi ndi o bismima to palais présidentiel to e nder bureau ji makko joom galu Mauritanie najo biteɗo Bahyawul Qadda noon kañum woni administrateur directeur général société biteɗo Nafa Holding ko alkamisa hanki o jeeya lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o bisminomo yewtere mabɓe noon yewtere hakkude mabɓe noon koko fati kay e gartama société o wonani wonande laamu leydi Mauritanie guila kay ƴettugol gollotoɓe woni tigui ustugol wasama gollade e nokku e ustugol wasam gollade nder leydi hen wontude kadi e gartam mo jogini société leydi ndi société o jogini leydi ndi ko fati e banggue commerce kanko Wula Qadda noon holliri wonde omo pari ɗoftude miijo hoorejo leydi ndi e kala fannu guila to fannu dawrugol ha to fannu ko wiyete faggudu ha to banggue social kala omo pari ɗoftude mi hoorejo leydi ndi o kala saaha noon kala noddago mo hoorejo leydi ndi noddi mum walla weeɗi junggo faade société makko o société o ene pari tigui ɗoftude laamu ngu
ha tengti non kadi e oɗo saha joni musɗo gonaɗo taw kadi ko saha covid 19 société wafa holding noon ene jeeya e société ji ɓurɗi ñibde kay ɓurɗo ɓoyde jogade ko wiyete expérience e nder leydi Mauritanie saabu kay fodde juuɓi 50 joni ko société o woodi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kabaru ummiriɗo e jeyseji internet jande witende Zahara Chinguitin ɓe kolliri tigui wonde ɓe ƴetti ɗiɗo oɗo kabaru koto ministre du commerce to ministère du commerce ko toon ɓe ƴetti oɗon kabaru wonde kay e oɗo saaha joni avion taw ko avion cargo dimduɗo ligimaji ha heewi cargo Algérie naɓe o juurima to Bowal Nouakchott Bowal laade diwoje ngal Nouakchott ko ɓe kolliri kadi ɓe kolliri ɓe kaɗan ɗon kan saabu ɓe kolliri wonde cargoji ɗiɗi ɗum noon ko alkamisa hanki wonno ɓe kolliri noon cargoji ɗiɗi goɗɗi ene tijja tigui ñalawma aljuma hande o ma juuro e nder Nouakchott taw kadi ko leydi Algérie umori ene gaddi ligimaji ɓe kaɗan ɗon ɓe kolliri wonde bateau dimduɗo ha teddi ligimaji taw ko ummorade Maroc on bateau ne oɗo saaha joni kosti to maaje kadde to kaggulade maaje kadde mo Nouakchott ko aljuma hande o commercialisation woni tigui jeeygo ɗiɗon ligimaji puɗɗoto e nder leydi he siftinde on noon e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ha tengti e guure mawɗe ko ene Nouakchott e Nouadhibou ene jogui caɗele mawɗude no fewi ko fate ngakkugol ɗiɗon ligimaji saabu e oɗo saaha joni teskama tigui leydi Mauritanie jaɓani remde kadi jaɓani wallidde e mom to banggue ligimaji kala ligimaji ummortoɓe koto leydi Maroc ha to leyɗele goɗɗe ɗum noon e oɗo saaha joni hakkude leydi Maroc e leydi no wiyete nokku wiyete Sahrawium e oɗo saaha joni ko tekkere ne surka hakkude mabɓe ɗum saabi noon kamɓe Sahrawiune ɓe uddi fallantere walla mbiyan damal tawa kadi ko ɗon werlaji kewɗi camion ngaji dimduɗoɗi mbinduɗoɗi ligimaji ummotoɗi Maroc faade leydi Mauritanie ko ɗon ndewanno hollirama noon fodde temedde ɗiɗi camion Maroc naɓe addunoɓe ligimaji e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni tan boloki gato Mauritanie enen donki fatude to leydi mumen Maroc hay camion goto kadi ummota ko toon faade oɗo saaha joni nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar alkamisa hanki o jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollediɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala kikiɗe so huccidirde ɓesgu ngu e ayawa habride leydi Mauritanie ɓe gandina yimɓeɓe to oɗo mborosa covid 19 yarata ɓe kolliri noon ñalawma hanki o wonde kay holkiso noon ko temedde jeeɗiɗi e capannayyo e jeegomo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe nder holkiso he hen sappo e jeenayyo tawama e jaati ko fiɗaɓe sappo e jeenayyo fiɗaɓe noon hen sappo e jeetato ko nder Nouakchott he goto noon koto le wuuro wiyetego Zoyrot tawi noon koto Nouakchott noon legal Lixar ko nayo Tafrak Zena ko jeegomo Tayaret ko ɗiɗo Arafat ko ɗiɗo Elmina ɗiɗo Riyata ko neɗɗo goto ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen jeeɗiɗo testament négative woni kepti cellal mumen hano hannit ni paati galleji men neɗɗo goto hawri ladial e oɗo saaha joni rafi coronavirus ene yaara e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol he ko ujunnaji jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo hen ujunnaji jeeɗiɗi temen nayyi e capanɗe jeegomo e tato kepti cellal mumen hano hannit ni paati galleji men kono kadi temedere capanɗe jeegomo e joyo kawrino hen ladial ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha to Mbouta Mohamed Melayni wul e yi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi Mauritanie omo tawe jillu makko noon alkamisa hanki o yettima e nder Mbouta e yoga e école aji tawateɗi e nder wuuro Mbouta e falde Mbouta kala noon tawa kadi e diwana Mbouɗo kala o waddimo toon noon ko yurnoyade kay ko fate atelier de formation des formateurs taw ko formateur sur le programme ko fati e jangde ɗiɗe ɓiire woni tigui jangde secondaire tawi kadi ko lycée d'excellence mo kay hayɗi kañuma yuɓɓini ɗum e ƴewde kadi so tawi oɗo saaha joni ɗiɗon école aji tawateɗi e nder Mbouta e falde Mbouta kala so tawi école aji ɗi ne paari jaɓɓade ɓeɗon sukaɓe ɗaminiɓe ƴettude cartable mumen kayeji mumen ruttade école aji kay ɗo e balɗe seeɗa kanko noon ministre o joddima kadi batu patam limigo e yoga kay ɓeɗon yimɓe hewɓe taw ko witeɓe les élus locaux woni guilay maire uji ha e député ji tawateɓe nder fanle nde kala o joddima kadi association ngaji pelle kewɗe e joddima e parents d'élèves en e équipe d'encadrement tawateɓe e nder falde Mbouta ɓe mbaddi batu patam limijo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta janggo o so tawi kay ala ko faali ene tijja e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie biteɗo Oumar Sissoko Embalo horejo leydi Guinée Bissau o tijja noon e nder Nouakchott ko ñalawma aseta janggo siftinde on noon Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi Mauritanie waɗino jillu muɗum tawtoriyede ko fate manditare leydi Guinée Bissau ɗum wonno koye mayirde lewru septembre e nder nguna jillu noon ɓe
ciifondirino ciifande kewɗe no feewi ha te hakkunde leyɗe ɗiɗi ha tengti ko fate commerce tiftin ɗon kadi Mauritanie hewɓe ene nguuri e nder leydi Guinée Bissau taw kadi koye dilloɓe e fannu commerce ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ademo leydi Sénégal kanko e gollidiɓe makko kala subaka saga 10 heures eɓe kewi huccidirde ɓesgu ɓe gandina ɗumen e oɗo saaha joni so rafi covid 19 yarata e nder leydi he ɓe kolliri aljuma hande o wonde e nder waktuji nogas nayi ɓennuɗe ɗi ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe mborosa 19 ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon ko jeetato tawa ene fiɗa ɓen jeetato noon so ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala ko 1,04% fiɗa e nder ɓen jeetato kadi hen ɗiɗi ko contact civil hen goto ko ka importé joyo heddiɓe ɓe ko communautaire uji ɗi noon Dakar Plateau wondude e Maris e to wiyete Nord Foire e to wiyete Ngor Wakam ɓe ɗon moni kala heeɓi ko anka e nder ɓe cellano ɓe kadi ɓe kollirino gasi go neɗɗo testama négative woni kepti cellal mumen hano hannit ni parti galleji mumen ɓe kolliri kadi neɗɗo goto ñalawma hande o to banggue tampuɓe ko neɗɗo goto woni tampuɗo wallite to banggue fofango hay neɗɗo goto noon alamo rafi o yooɓi tuggi hanki fade oɗo ñalawma hande caggal ɗum Sénégal noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri tuggi ko rafi o naati leydi ndi woni 2 mars fade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaje 15 ene fawi temedde jeegom e capanɗe joyyi e jeetato neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 15 ujunere e temedde capanɗe jeenayo e nayo kepti cellal mumen hano hannit ni temetere nogas e jeegom o kawrino hen e la dialla e oɗo saaha joni ko capanɗe joyyi e joyya neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar police halfinaɓe ko fate gueɗe ɗe jadani e aada yadani e diine woni ko wiyete brigade de mœurs ɓe jiiti réseau woni fedde mawde no fewi tawa kadi ko dartinoɓe wadde gueɗe kamtorinde no fewi guila kay gueɗe rewɓe yewɓe terɗe mumen ha e drogaji ɗum noon ɓe jiitiɓe koto nokku tawa kadi koto nokku to wiyete cité Yaraka e nder cité Yaraka noon waɗi nokku goto ɓe mbiyata ɗum ko cité imbécile to cité imbécile noon ko ɗon ɓe tawi ɓeɗon oɗon nokku e nder nokku o noon ɓe tawi hen rewɓe hewɓe taw ko rewɓe yeeyoɓe arwaji mumen e ɓe tawi ɗon kadi drogue ne yeeye ɗon simme bonɗo kadi ne simme ɗon e yare ɗon e simme ɗon caggal ɗum noon ɓe teeɓima ɗon yimɓe ɗiɗo joom nokku en ɓe géraji nokku hen goto wiyete ko Abdoulaye Dia keddiɗo ne wiyete ko Serigne Thiam kamɓe ɗiɗo kala ɓe teeɓama ɓe ɓendinama to yesso parquet kamɓe ɗiɗo noon ɓe luuno ko galle o ko appartement ɓe luuyi appartement o ne waɗi cuuɗi ɗi noon ɓen rewɓe sayseyeɓe taw ko yeeyoɓe terɗe mumen e kala saaha kala e mabɓe dañƴo client so addi client mum ka suudu kala client kala ɓe jogui hen temedde ɗiɗi kadi kinne ɓen cooda e mabɓe sangara ene cooda e mabɓe kadi oɗon drogue non oɗo saaha joni kamɓe ɓe teeɓama ɓe tawe juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Touba koko hamni waɗi toon to Touba noon ko ɗandiyanke goto kiiɗo woni ancien émigré ɗandiyanke gartuɗo biyeteɗo Fallou Sey noon ko kañum haaɓi e nene mum o dukiri nene makko o furi ɗum o yenni ɗum o ƴetti ɗum o haɗani ɗon kadi o rutti kadi o fiiɗuma piggala muskel feewi ha yummiraɗo gañi tawa kadi ko yummi makko cowiɗomo tigui garwimo jibinimo muyninimo wambimo ha fotino o fotini ko on tigui o waɗi gueɗe kamtorinde e baɗini nde yummiraɗo ƴetta noon nawa to cuuɗi cafriɗi saframa toon noon ha watti ɓaggade hokka kayit kadi nde wawata joɗade fodde balɗe joyyi ta waɗani haydara gollaki haydara caggal nde yummiraɗo o semori noon ko kañum tigui yaɓɓi koyɗe mum yeehi ha to dadiɓe kañum portimo toon plainte e oɗo saaha joni noon o kamisa hanki o kanko sey o noon o nanggama o darima yesso ko tribunal mo Mbacké o taƴanama omo leelo lebbi tati e kaso Fally Sey noon ko duuɓi nogas jeeɗiɗi o yarata koto leydi Brésil o ɗannortono guila o arti noon on teska tigui guila o arti kay omo wayri no feewi hay ala huruma e mawɗo o yurmata ko suka moni foof komo furo omo ƴetto omo wiyamo feeɗum ko ɗum o artiri guila o arti ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal hono no mbiru ndene gardiɗi kabaruji men khalifa général mo Medina Baye hono Serigne Mahi Niass o waɗi erago makko faade dendagal ɓesguji Afrique kala ha tengti noon e ɓesgu leydi makko woni Sénégal naaɓe o watti ha tengti noon e ɓen kadi e kala saahaɓe hakkillaji men woni kay rewde fiide gurnameji men yeyde gurnameji men jolde kono noon laakon mbitegon Samba Lakara yaɓande dongre Europe eɗen e suuɗede woni ko wiyete clandestin omo waɗi ñagude noon e erago faade ɓeɗon sagataɓe yo tinno yo
yo battu hakkillaji men ndungto ha laaɓam kala ko wite ɗeɗon laaɗe e ɗeɗon ɗanne suuɗeru e oɗo saaha joni natta halkoyade ɗiyen maaje kaɗɗe saabu kayne teska tigui ɗeɗo balɗe Sénégal naaɓe hewɓe mbasi pittade men e nder maaje kaɗɗe de leydi Sénégal o waɗi erago noon faade mabɓe kamɓe kala yoɓe tinno yo battu hakkillaji sagayde hakkillaji e leyɗele mabɓe ɓe ganda kadi leyɗele ɗe ne cohli sagataɓe muɗum kanko khalifa général o kadi o waɗi duwawuji makko yettini duwawuji makko faade dendagal jinnaɓe jayaɓe kay e ɗeɗo o saaha kala e ɗeɗon ɗanne taw koɓe ɓesguji men mbasi pittale men e nder ɗeɗon maaje kaɗɗe sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen colonel Assimi Goïta ko cukko hoorejo leydi Mali e mbaɗi transition ko kanko kadi koni kalfinaɗo ko fate kala ko fate défense et sécurité woni nden ka e kisala leydi ndi o waɗi communiqué makko noon habrude malinaɓe eɓe gona malinaɓe kala woni ko wiyete opinion national et international wonde laamu ngu e oɗo saaha joni ha tinki e daɗiɓe leydi ndi ɓe hinde fama ɓe mbaɗi ballal mabɓe taw ko ballal nguura paydungal no fewi taw kadi ne wonde ballal daɗiɓe ɓe munisma woni laafaji bulaji wiyeteɓe munisma ngal ballal noon holliri ko 7 tonnes ko tonnuji 7 nguura tawane wondi e médicament ji faade ngoɗon wuuro wiyetego Farabougou o holliri kadi o waɗi erago wandina dendagal Farabougou naɓe yoɓe gandu laamu ngu ene watte mabɓe hakkillaji no fewi laamu ngu woppani ɓe ene watte mabɓe hakkillaji no fewi kadi daɗiɓe nana daari dole mumen ponno gam kay rendeɓe e sendudeɓe e dendagal ko wiyete pelle ceɓɓitiɗe o haaɗan ɗon kadi holliri tigui ne tijja aljuma hande on fayi yesso ma balle goɗɗe mbaw yettade e nder wuuro ngo e falde guurete kakkiɗe ɗum kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen BVC woni tigui bureau de vérificateur général ɓe kolliri tigui ɓe koɗe noon ko catal halfinaɓe ko fate sunnade e fate losgoji koppereje leydi ndi e budget ji leydi ndi to naati ɓe kolliri noon wonde kay e nder rapport mabɓe hitande 2019 woni hitande mayde nde ɓe mbaɗi rapport mabɓe woni cimtol mabɓe noon on ngol cimtol noon ɓe kolliri tigui ɓe tawi e nder société ji tati tan taw ko société miniére uji tati tawateɗe nder leydi Mali ɓe tawi tigui ene ñamana fodde temedde ɗiɗi e fodde tigui mbuñari fodde temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi milliard taw ko français avant e nder société ji tati miniére ko wayno oɗo société biteɗo Somi 6 SA e wondude société biteɗo Somilo e société biteɗo gun koto SA ɗiɗo société ji tati ɓe kolliri tigui wonde mbuñari e nder majje ko qiime ha temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi milliard ɓe kolliri kadi wonde nokkuji kewɗi gonɗi ko wayno ko wiyete la MRTP ɓenne ɓe tawi toon mbuñari walla tigui ene makki ene perdi fodde 4,53 milliard taw ko ñama ORTM woni tigui radio télévision leydi Mali ene ñamana fodde 4,10 milliard ko to nokku biteɗo OMH ɓen ko temedde ɗiɗi capanɗe e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeenayi e joyyi million AMRTP ɓen ko 4,53 milliard nokku biteɗo PPM ɓen ko temedde ɗiɗi capanɗe e jeegom piccal capanɗe e 1 million to nokku to wiyete ela to wiyete AMARP ɓen ko capanɗe nayyi e jeetati piccal capanɗe nayyi e jeetati million piccal capanɗe e jeetati million haalisa France CFA ɗum woni ko ditta toon ɓe kolliri noon ko ñande capantati lewru octobre maydu ɗo ndu ko nden tigui ɓe gayni cimtol mabɓe woni rapport mabɓe on rapport noon ɓe mbeeɗi gonɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo Allah ardini leydi ndi biteɗo Ba Ndawo rapport o noon ɓe kolliri tigui rapport o noon ko caggal kayde ɓe cunni fodde capantati e 1 vérification woni capantati e 1 nokku to ɓe cunni ko ɗon ɓe mbawi ɓe jeehi noon ha nokkuji ko wiyete affaire étrangère uji guila e consul aji ha e ambassade uji ɓe jeehi ha to wiyete collectivité territorial uji to wiyete mine des affaires religieux woni halfinaɓe ko fate diine to finance et to santé to l' agriculture to l' éducation to l' énergie télécommunication to l'habitat to communication kala ɗiɗo nokkuji e nokkuji kewɗi goɗɗi ɓe mbawi yettade fodde capantati e 1 vérification ɗum woni koɓe mbaɗi ɓe tawi tigui koppereje kewɗe no fewi milliard uji kewɗi leydi ndi ne ñamana e mbadi mbuñari e burjingol ha joni ko leydi Mali keddoɗen wuuro wiyetego Fana noon e teska e kala saaha ko wargoji kamtoriɗe no fewi waɗata toon e kala saaha e oɗo saaha joni kadi ko babiraɗo goto woni bicheron woni tigui coppowo leɗɗe ene seeha walla mbiyana labbo biyete kanko biyeteno Demba Traoré kañum tigui tawa fittade makko en itta omo wara e nder wuuro ngo omo waɗa gane tawa kadi omo yaranno duuɓi capanɗe joyyi e joyyi kanko noon o wedda tigui nder warata leggal bitegal Bandialam caggal école catholique sara lawol faade to wiyete beele ko ɗon tigui goskiki tawa omo taƴa kadi waɗa gane baraɗo o noon hollirama tigui fodde joni kena ɓuura duuɓi capanɗe nayyi o wuuri
tigi nder ngoɗon wuro witengo fana gouverneur Dioylam wono hono biteɗo dede u Bagna Maïga ari ha yetti ɗon nokku o noon o wawi kadi yettade koreji on wawde yettinde dona duwawuji makko ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar no mbima to leydi Mali koto leydi Mozambique paɗena pelle ceɓɓetiɗe mbaɗi jangu men musgo e nder Mozambique ko famdi kala ɓe joɓima pittali fodde yimɓe nogasa siftinde o noon e lewru siftinde o noon e lewru avril ɓennunto ndu ko fodde 50 sagata ɓe mbarnota ɓen sagataɓe kala ko salinoɓe jeyade e fedde mabɓe koto leydi Côte d'Ivoire paɗena Laurent Gbagbo ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire o waɗi erango faade kayim e oɗon o ƴetti téléphone makko o noddi Ahmed Bakayoko ko gonɗo hoore jagoɗo leydi ndi e oɗo saaha joni erade ɗum kayim e nde wattata kay hakkille laamu ngo erim tigo ƴetti namdima wonde laamu ngo hakkille mum ɓurata heddude kayim e ko fate dialogue woni kaldigal wasa hutorade ndolago kadi hakkille makko ne feewi ene wone oɗon biteɗo Henri Colombe Dieng o daɗo joni e saaha e nder galle mum ne haɗa yaltude kadi hay goto yettota ko galle o ɗum noon o waɗi laamu ngu erango ne wawa tigui wattude hakkille mum e kaldigal wasa hutorade ndolago kadi woppita yoga e yimɓe kadi taw ko lunduyankoɓe daha nangaɓe oɗo saaha joni kanko Laurent Gbagbo noon holliri tigui wonde hakkille makko nan feewi e nder leydi he koto RD Congo paɗen Moïse Katumbi ko menneɗo wonde gouverneur Katanga ko région ɓurɗo allude e nder leydi RD Congo o jippima hande noon to bowal laaɗe diwoje ngal Kinshasa lamorgo leydi ndi o ari notade noon ko noddago Félix Tshisekedi hoorejo leydi ndi nodduɗo leydi ndi kala e mbadi ko wiyete consultation nationale kanko Moïse Katumbi noon hikka waɗi duuɓi 5 ko koyngal makko yettaki Kinshasa lamorgo leydi ndi koto Cameroun paɗen Christian Toumi koye mawɓe diine Issa yankoɓe mo martaba cardinal noon ko martaba towɗo no feewi wiftonoɗo alkamisa hanki jayndeli kewɗi nder leydi Cameroun kolliri tigui wonde woppitama ha laaɓi aljuma hande o omo biftideno noon omo dahdono yimɓe sappo wonɓe ɓen noon ha e oɗo saaha joni cuwata o ɓiltade ha joni koto leydi Cameroun jangguinannoɓe 101 jangguinowo e nder ngoɗon wuuro witego Kumba e nder école Kumba biftonoma daha fodde sukaɓe jeeɗiɗo sukaɓe janggoɓe mbaranoma hen kamɓe jangguinoɓe kala 101 kala ɓe goppitama alkamisa hanki o goppitagol mabɓe noon hawri tigui koye wirde woni tigui ɓeɗon sukaɓe jeeɗiɗo ɓeɓe jooɓino pitvitalde men jooɓano e nder oɗon école ko hen hawri musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to dowlaci dentude Amérique ko musidɗo men mawni men Amadou Touré to karallagal ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on